مثلي عين حرام على الأيام إيجاد مثلي عين حرام على الأيام إيجاد مثلي عين حرام على الأيام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. مشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بدين تبشر في الله جباو kaw befo kaw bela jelen wali mando malikono ani malikoka au muno sigilendo ni watina ka anfle au ka jabarani una amba dile ala fe ala ka kishi anaka hinana ka nema na ka barka ala ko dina na okilngile na bela jelema ambe dina baro tabalistan fe baro mi nami muno anga don magaw ni nyonche muno ya do no biseka mo wara ula donia ala ina fo ala ya fo qur'ane kono chikomi fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ay adon magaw nyininga oke aw kuna foni ka aw blasira ni awti adon o kama anga wele sera an karamogo mabi Abokar Jallow ka bo Côte d'Ivoire jamana kan asigiyoro o bembe boaki kononama wajulu kela do la selikela do jamiyato ansar din kono ninga mogo blasira mogo dugolente bi abina am blasira ni walanda miye ka baroke o kan o de bay'atu ala al-islam Islamaya baya mi ni mogo biya ke kaddo Islamaya la wala sa itogo ke wele Islamaya tonde un ka kuru kono ikan ka laydu minta abina kuma ode kan laydu yere qur'ana yoro munu kuma na kan wado adabina tu o chamana ala kirabba ka kuma no munu fenen be bay'atu ala al-islam kan adabina tu nin kilingil na bela jelena la selimina ke kamina o ye flakan angaje nganya madafe usa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi samii'il alim min sharri shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahidan. Wassalatu wassalamu 'ala al-mustafa al-mujtaba Muhammadul ladzi akhraja an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur wa tarakahum 'ala hujjatil bayda التي ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا حالق وعلى آله وأصحابه الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد الحمد لله بندرا أمين نانو فلفل جوتا أون جوتا أون السلامة كودوني كيسي إنما الله كأن فوكين. الحمد لله هند سؤال الله جاب إجابة كأن إذن يسوع anni suudu tele amen wi'eteno sirfila en jotaɓe en barkinaɓe sanne e dow ko ɓe wallirta altalama ko o fayotto e cheikhu amen wi'eteɗo cheikh Sherif Ousmane Madane Haydara. Hande no holliro amen ko haalete e dina ka hande ɗum wonno bay'atu alal islami yonono mabbo o holliro amen joni ni aywa altalama ko alhamdulillahi yo dina Allah e duna nulaɗo neɗɗo fu gilla lamɗo subhanahu wa ta'ala o jippini e dow Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam o wi alyawma akmaltu alaykum ni'mati wa atmamtu alyawma akmaltu alaykum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Gilla o jippini o aya o wi hande min kam mi yarrike mi hibbini dina an o wa dina mo yarri mi hibbini min joni o wi'eteɗo al-islam ko o fey hunde wawa ɓeydade hen kasi fey hunde ɓuytatake hen kasi hunde ko hokkumi nulaɗo sallallahu alaihi wa sallam joni ko hibbi ko ɗum nema qur'ana o nema nelal ngal nema alslama ko o wadduɗo hunde neɗɗanke fuu wadduɗo goɗɗum al yawmal qiyamati yawma al-akhirah ko wana dina kan ɗon ko hokkumi nulaɗo ka aywa on heɓata yarramuya ɗum wonno on heɓata aljanna. Alhamdulillah so nun lamɗo subhanahu wa ta'ala o wirno ele qur'ana ɗum wonno dina o hiɓɓi wala fuu wawɗo ɓeyde e dina ka goɗɗum wala wawɗo ɓeyde e dina ɓuyde e dina ka goɗɗum. den nulaɗo sallallahu alaihi wasallam lamɗo hannde mo ele qur'ana o wi innama anta munzirun wa li kulli qaumin hadin. an nulaɗo min won nelɗo ma waɗɗo ma waro jertina yimɓe hollaɓe lawol janginaɓe ayaji qur'ana janginaɓe ahadise hollaɓe sharia hollaɓe dina ko nannata ɓe aljanna. an nulaɗo o
so a tilike a haali kañum so a ƴuytum dina warowo caggal fu neɗɗo yimɓe fuu warɓe caggal kañum ɗum wonno so a zamanu ma ƴaɓɓike zamanu fuu warowo jama fuu warowo min Allah mi ɓami aadi mi hokkam ɓen neɗɗanke warowo immina dina darnta dinata sabu so yi nulaɓe nela maɓɓe e heewi wona nulaɗo goto wona annabajo goto nulaɓe 13 o fawi waɗa annabaɓe ujunaji hewɗoya ujunaji temedere fa e ko fawi wona sabu mum wona fewi hunde so wona nulaɗo so warɗo na annabajo warɗo fuu so zamanu o ɓooyi so wakkati o ƴaɓɓoyken fuu nelaɓe e mumɓe kaŋe koɓe hannako ɓe yeggitan cheyɗan yeggitinanɓe so cheyɗan wari fa yeggintina ɓe wari fa bonna dina ka fuu lamɗo subhanahu wa ta'ala nelda nulaɗo goɗɗo kasi na nelda annabajo goɗɗo kasi wara immintina dina ka heyɗintina ko o ƴaɓɓiɗo o ko waddino ko o caggal nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam Allah ne holli wiide nulaɗo woni muhammadu ka gola fuu waro caggal makko on khatimul rusuli kanko warta annabaɓe fuu nulaɓe fuu so kanko wartan fi goto nelta kan caggal makko annabajo warta caggal makko o nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko hanna kañum ko kanko jaati wakkati zamanu makko mo o hanni yaltude aduna ɗum woni wakkati mayde makko warne o lamdiken Allah hono waɗa mi Allah wiya an ka mi waɗma nulaɗo wala jertina yimɓe waroɓe caggal maɓɓe mi hokkam e yimɓe waroɓe hande ɓe ɗum woni no nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam o haali e aya e hadisa o hani sahabaɓe o wi mi yoppina on kuɗɗe ɗiɗi inni tarikum fikum saqalayn mi yoppina on kuɗɗe ɗiɗi tedduɗe nanguɗe ɗen ɗiɗi caggal an fuu on neɗɗanke majjata abada in tamastaktum bihima lan tadillu ba'di abadan ɗen kuɗɗe ɗiɗi yoppinanmi on nanguɗo ɗen caggal lan sabu somi witti ana wawi laatade on nula ƴaɓɓiɓɓe seyɗani wara majjinna goɓɓe hay fe yoppiraɓe dowterne jaati ɗum woni qur'ana o jaati ɓen goɓɓe mum waratilo ɓama dowterne wattita waɗa ɗum watta hen ko muuyi towtira hen adna yeggita allahara ɗum woni lamɗo wi nulaɗo wi sallllahu alah wa sallam ko yoppinanmi o womi kuɗe ɗiɗi so on nangi ɗen fof on majjata caggal am o wi koɗo e koɗum o wi ɗum woni kitaballahi wa sunnati aw wa fi riwayati kitabullahi wa itrati ɗum wonno dowtere nde ɗum woni alqur'ana o e darol ɗon tofa so mi yoppiri on alqur'ana o hunde fuu ko jiiɓi hunde fuu ko majji hunde fuu ko wara majja min Allah mi hokkan neɗɗo dartoɗo darne nulaɓe ɓe dartoɗo darne annabaɓe ɓe wara holla on hunde nenɗo e ley qur'ana o heyɗintinane imminane ɗen yeggitane miccintina yimɓe salinoɓe ɗum hokka ɓe dalili feeso ɓe sali ande wiide gonga woni ɗum e ley qur'ana o ɗum caggal mum du o wi kan e sunna nulaɗo ɗum wonno e gawluji nulaɗo na goɓɓe wi wona kañum koye kan e yimɓe nulaɓe ɗum woni wiyeteɗe ahlul beytir rasul sallllahu alayhi wa sallam ɗum woni ɗuɓe e nulaɓe wiyeteɓe sirfaɓe ɗin ka haala ɗiɗi fuɗɗi goto o jonka ko ɗum woni haala ka ɗum wonno nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam caggal makko moodi baɓe waroɓe daro darne immina dina darna dina ka a hewɓe mum fuu a tawan e ana wawi tawede e ley sirfaɓe ƴuwata sabu riwaya goɗɗo o wi kange e yimɓe ƴuwoɓe nulaɗo sallllahu alah wa sallam alhamdulillah hande ko wi'a e ley qur'ana ko lamɗo wi aya mo wi innama anta mundirun wali kulli qawmin haadin ko ɗum woni an ka a jertinowo wara mo hokka goto tomatta warowo caggal ma fof mo hokkam ɓe neɗɗanke imminowo diina wara handa ɓe ko majjinowo ko wurtina ko watinowo ko wurtina kañum ko majjinowo ko tota kañum holla e ley dalilaji ɗi wawa yeddede ɗum allah mo hawrin amen hande zaman mum o ko majjino e diina ka ko yeggitinako e diina ka ko faɗɗano caggal e diina ka Allah waddi on ɗon hande hawri e zamanu amen wari wurtini diina on woni Cheikh Chérif Mamadane Haydara ko ɗum majjino e diina ka ɗum wonno mawdu amen hande o ɗum wonno bay'atu alal islami ɗum woni aadi e alsilama ko aadi mo neɗɗanke ɓamata hakkunde mum e Allah so laato on aadi woni sharɗi jaati waɗoma alislaɓe gilla zaman nura sallllahu alayhi wa sallam wala fuu neɗɗanke tuubuɗo wala fuu neɗɗanke natɗo e alsilamako wala fuu neɗɗanke jokkiɗo nulaɗo wi kañum alsilame so wona tawe e dow e aadi on ɗon natiri e dow aadi on ɗon ɓami on zamanuji ɗi wari woɗɗike en fuu en yii aadi o yeggitama aadi o waɗi a wi'a yo no waɗay
aadi o sa a haali haala mum hannde a wi'a yono wala e ley qur'ana yimɓe heewɓe fuu yeggitimode fa hannde ana miila kañum e alislame ana miila kañum alislama ko gollirta ana miila kañum yo jokkuɗo nulaaɗo jokkuɗo qur'ana jokkuɗo sunna ɗum ne ɗum hannumma wimi hunde fuu warta naata e dina ka sona tawi e ley qur'ana o ƴiwi awwalu mum go'o haala aadi mo haalte o aadi jeegon aadi jeegon ɗi Allah hokki en neɗɗanke warɗo wurtini ɗin ko ɗi majjiri ko wakkati neɗɗo majjini ɗum woni bay'atul al-islami go'o mum fuu a ɓaman aade a ƴeewan li suratul mumtahinatu aya mum 11 o Allah subhanahu wa ta'ala wi nuraɗo ya ayyuhan nabiyyu iza ja'aka almu'minati yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'an ɗum woni go'o wala yasrikna ɗiɗi wala yaznina tati ولا يقتلن أولادهن ني ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن جي ولا يعصينك في معروف جيكم إي آدي جيكم لام دوي فبايهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم وي دي آدي جي بامين بي أو بيع وننا بدينا مود باب أن حالا أتوا أي حالا كجوني كا آية جنغات جوني أو آية ويلي قرآن وني جنغو القرآن فانا عندي janguro qur'ana fan andimo so ele qur'ana we aya qur'ana hala joni ay en lamdo son joni hono worde gobbe wi joni aya o sa ƴeewi ñenne fatuhu makka ñene mo o jippi sababu nuzul mako ele sharhu de ele tafsir ngay di fu tafsir fu mo ƴewɗa sasiyatu sawi ibn kasir tobara mo ƴewɗa fu atawa sababu mum woni sa ƴeewi kanya a faami atawa wiide ñene ne o jippine ɓe windi ele jon e tafsir fu windi ele tafsir o aya ka o wi ko saabi so aya o jippi bay'a o fadde aya o jippade fadde fatu makka ko adi fatu makka ko bay'a o worɓe ɓe ɓamanno rewɓe hewɓe mu yeggitama ɓamata sabu wiyeten diina fu a tawan neɗɗan debbo fu ele e diina gorum woni ñande fatu makka ne so Allah wi hande ɗum ɓeydu he mumini debbo fu warɗo wi waran naata ele diina ka hande aywa hande ɓen ɗum ɓama bay'a mo worɓe ɓamanno o a faami ɗi aadi jeego ni wordi e ley qur'ana o e suratu mumtahina aya mum 12 o sa a yoppi on a tawan ko addi kañum ko ɓooyi bay'a o wala fuu to wala e ley qur'ana o sa ƴeewe suratu nahali aya mum 9 lamɗo ana wi'a wa awfu bi ahadillahi iza ahadtum wala tanqadul aymana ba'da tawqidiha wa qad ja'altumullaha alaykum kafilan o wi ya onon mumi en muhammadu wiɓe lamɗo wi hiɓɓine wa awfu hiɓɓine bi ahadillahi aadi Allah o a ƴeewan ɗum a tawan Allah wi aadi mum aadi Allah onon ka saabu Allah ni lamde modibaɓe fuu caggal fadde haydara ɓangunde bay'a o lamde modibaɓe fuu homo nanɗon ana haala aadi Allah sona ko haydara wari so ɓangini ko so ƴewɗen tarihiji alislamaku ɗi tawɗen tarihiji dina ka fuu jaka bay'a ana wonno hen wona tarihiji nula tande fey tarihiji ƴaɓɓiɗi joni cheikhuɓe amen ƴaɓɓiɓe joni ɓe fuu a tawan bay'a o ana e tarihuji maɓɓe wona cheikh amadou wona cheikh omar wona ahmad tidiane ɓe fuu tawan bay'a ana e dina maɓɓe de enen zamanu amen hande o bay'a o yeggitama sabu taguji lobbi jikkuji lobbi wonɗi e bay'a ɗin jikkuji lobbi e taguji lobbi wonɗi e bay'a ɗin fuu yimɓe hande ronki gollirde ɗi salla dina ana daro salla neɗɗan e alislama ko ana yeeso jonka ɗi yeggitama waɗi on ɗi wala ɗon fe gina ka fuu heddi jonka sa a indi kalmatu shahada yono wi'eteni na noggoɗɗum fuu tawan wi a timmi de rafi famude so Allah jaɓi jaabi ken wakkato an raɓɓiɗi seeɗa de hatta kan fammindema no wordi hakkunde kalmatu shahada kan e bayatul al islami ko woni farqu hakkunde majji hoto ɗi hawrata ko ɗum woni ko tawa a tawan ɗi fuɗɗi gotum sa a wi joni ko haala e ley sorte o joni ko lamɗo wi hiɓɓine aadi Allah lamɗo modi ba hoto aadi Allah woni ɓe wi'a yimɓe hewɓe ana haalaji hewɗi ɗi fi haqqille jawata ɓamude sakku neɗɗanke gollira sakku diine gollira wi aadi ɗin ɗon woni neɗɗanke ɓaman aadi e ley reedu ina mum gilla rimaka wiide so kañum wari ɗo waran rewa Allah a ɓami aadi on ɗon gilla a rimaka gilla a tagaka so a wari fuu Allah wi on aadi hiɓɓine sa hiɓɓinayi on ɗon fuu a laataki alislami lobbo fuu ñenne mayɗa fuu lahara Allah lamnoyto on aadi so a hiɓɓini fuu nanne aljanne sa hiɓɓinayi ɗum hay nanne yiite aadi ɓameteɗo ley reedu ina mum o on haala mum haala sabu Allah onon ka ƴeewi
sharia dina fu wala jabo ka hala wana fe neddanke jon haqqille wawdo milade faga tay fe so a jangay a tawan wiide dum ka wana qur'an sa yewe sharia dina ka jati ele sharia fiqh mazahibul fiqhiyya di sa yewe din don jati a tawan sharia jabata kan ko woni ko sharia jabata sa aslama ko sharqi joni tawe neddanke latike fe so awi ala ton aslama ko ele sharia sina tawe a wana suka mu anda hune tawe alatigen balighun aqilun ajon a balin qini aywa ajon haqqile du awana no ka hango awana no neddanke mo anda hun tawe ajon haqqile ma hibbi awana suka mo anda hune awana neddo mo haqqile mu imi so awana suka mo anda hune dum woni sardi ya allamako sa awana ka hango tawe haqqile ma ana hibbi ada andi hunde so dum woni so kanyu hibbay fu sharia dogata doma fi shariaji keferɓe fi shariaji ɗi yimɓe joɗɗini hande ɗi ɗum woni ɗi wonɗe mum hande ɗin jaati shariaji nangata neɗɗanke mo duuɓi mo heɓa yono 17 na 19 ɓe jaɓata sharia fes namɗa police na gendarme wiya o suka bamaro duuɓi jeego na duuɓi joyi a ka hangona on neɗɗo ɓamata o wi a waɗi goɗɗum o susatake sina inemo e bamu waɗa o haala mo haaltake ko woni saabu o suka o anda hunde na haqqille makko hiɓɓay a faami ɗon so non wordi sharia dina ka ɗum non wordi no balighun aqilun so sharia dina ka non wordi jatata neɗɗanke hunde mum sona tawe haqqille mum hiɓɓi sona tawe neɗɗanke laatiken won ana andi ko haali ko hono lamɗo yata nangira yimɓe alakhara e dow aadi ɓamani gilla a tagaka na gilla le reedu inama wi'e anka allah lamdoyten kañi alakhara a tawan on wona aadi allah sabu aadi wala fi sona tawe aɗa andi ko haalɗa ko aɗa andi ko wiiɗa ko fi ele ñamane ele qur'ana o allah wi so oɗo winda ñamane fuu isa tada yantuno o haala mum ɗo e haalte e suratul baqara o wiye so to sina tawe so tawi jomum wona haqqille lobbo fuu na jomum towta seede goɗɗo jon haqqille na nokkuɗo haalte e haala a attime en ɓe wiyama so tawi pati hokke jawdi mum sona tawe haqqille mum hiɓɓi sharia gollita e goɗɗo fu sona tawi aɗa andi ko haalta ko aɗa andi ko wiiɗa ko aɗa andi manamu aɗa faama ko haalɗa ko aadi warata sona tawi jon haqqille sakko aadi allah ɗum hollete wiide wona aadi on ɗon haala mum haalte koye aadi allah mo haala mum haalete o ahadillahi mo lamɗo wi o on woni baya mo wonɗo mo haala mum haala e ley suratul mumtahina o sa ƴeewi fe tafsir aya mo hannuma joni o suratul nahli al tafsir mu aya o sa ƴeewi tafasir ɗi fuu ɓe haala ɓe wiide bay a haalteɗo haala mum ɗo o woni bay amo nulaɗo sallllahu alayhi wa sallama kana yubayi'u ala man aslama neɗɗanke fuu warɗo wiide natan alsilamaku na tuuban on ɗi aadi woni ɗi nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam hokkata ɗum woni aadi jeegoni o sa a ƴeewi kañum fof a faman wiide wona yono ko ɓe wi fa ɓe majjinira aadi o wona kañum aadi o ko ɗum lamɗo wi o wi so nulaɓe wari neɗɗanke wari e ma fuu na so neɗɗo so ɓe wari e ma fa ɓe tuuba fuu aadi o yo aadi jeegonno go'o mum ɓe wi'a yo ɓe rewata few hunde so wona allah allah yushrikna billahi shay'an ɓe few hunde ɓe ɓeydata e dow allah tan ɓe rewata ayo ɗo kalmatu shahada o natata e baya o sabu ɗum woni go'o mum arande fu kalmatu shahada sa a wi kalmatu shahada a wiide yono haala seedinteka a waran seedana goɗɗo haala ma ko ɗum seedanta goɗɗo a seedanan jomum wiide allah taguɗo amen wiiɗo waran amen wiiɗo gollen lobbere gotten bonɗe o on lamɗo wi waɗen ɗum pati waɗen ɗo o wi amen aadi on ɗon woni aran go'o mum woni pat fe hunde rewa sona allah a waran seedana goɗɗo wi ami rewata fe hunde so wona allah ɗum wiyete ɗum araɓe wiyata kalmatu shahada haala seede ɗum arabu ɗum haala araɓe o so a jangi haala jananka so a haalay e haala ma ko yimɓe ma famata kange a haali mere fu gotu so a wi kalmatu shahada ɗum ka arabu haalɗa nde ko ɗum woni mana mum ko famata wara seedina goɗɗo e dow ko ɗum wiide a rewata hunde fu so wona allah ɗum woni allah yushrikna billahi shay'an aw la yushriku billahi shay'an est ce que fi neɗɗanke anayi ɗum fi neɗɗanke wala ɗum fuu fi allah e fi nulaɗo sahabaɓe nulaɗo ɓe fuu sallllahu alayhi wa sallam e zaman nulaɗo ɓe rewɓe mum e worɓe mum suka mum e mawɗo mum ɓe fuu e dow aadi oɗo ɓe ɓami so ɓe naati alsamako faami donc e fuu e dow aadi o ɓe ɓami so ɓe naati alsamako
ɗum wonno wakkati an raɓɓiɗi ɓe wi wakkati o hewti so Allah holli en wakkati goɗɗi ko wona ɗum na neɗɗanke fuu haaja ɗo famude bay o ko a famay hen fuu ana wawi ƴew lamdade modi baɓe modi ba momɓe so a famay ɗum lamdoɗon mobbo fuu wonɗo toon ko wona cagga aya mo hannaɗa joni o kange e hadisa ɗi hannaɗa joni ɗi so tawi ɓe laaɓintama ɗum towta modi baɓe ɗum woni anni talibaɓe cheikh Cherif Ousmane Madane Haydara ɓe ɓadoraɓe lamdoɗaɓe ɗo ɗum yo Mali e Burkina adna Allah of wala joni ka min waram wakkati o yettike min hokkan o aadi altilame fo wiide ɗum majjino lamɗo hokke neɗɗo wurtini wona kañum tan kuɗɗe hewɗe ana wonno kañum ko wona kañum fa ɓamde neɗɗanke ɓama sutora fou ana wonno hen nde fou o wara o wurtini goto fou yo wurtin dina ka yo Allah hokku en famude e jaɓude e gollude so en golli ɗum yo Allah jaɓne en ya rabbi no lamɗo hokkide amen mobbo amen joni woni cheikh Cherif Ousmane Madane Haydara wari wurtini dina ka ya Allah miɗen lamdo miɗen narda Allah yo en ɓooy yiwde cheikh Cherif Ousmane Madane Haydara Allah hokkumo gurnam e cellal ko o muyri no o muyri dina ka laatiron no Allah waɗirno e dow télé mo haalten haala kaɗo on télé sirfila fa hande yo Allah towon dina yo Allah towon télé sirfa gollo mum fou Allah hokku en sago mum adna Allah hokkumo sago mum l'akhira dina ka Allah towonu ka hunde fuu ko wona dina wara o bonna dina ka yo Allah danni en sarre mum yo Allah ngifu ɗum ya rabbi wa salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh alhamdulillahi rabbil alamin badi amaw fo ko nyama dalla ni wati en kono nyawla doniya ka fo ni ne an karamogo ye Aboubacar Diallo ka bo Côte d'Ivoire jamana kan kerengere ala bo ke dugu kono a bɔra sisan ka walanda min di an ma n'o de ye silamɛya donkan ye ka deli ala fɛ minnu ye layidu in ta a timɛli ni k'a dafa ala ko nɔgɔya an n'u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye a limaniya yɛrɛ ma se ka ko an minnu na fɔlɔ ala k'a limaniya di an n'u ma minnu ta ye faamuyabaliya ye faamuya ɲuman bɛ ala de bolo ala k'a di an n'u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma an bɛ an karamɔgɔ fo ka waliɲuman dɔn a ka nin laseli in na hali n'a y'a sɔrɔla a kɛra filakan de la an bɛ an baden filaw fo k'u waliɲuman dɔn nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan a k'an bɛɛ sigida wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah.